andangal do ko sukaabe woni e nokkure telephone majji kan nokkure don hakkunde mabbe landondira mo bewi nami nami kono goddo no ton tuumaado tuumumo yewno fewti mo wonde ko kanko jetti telephone o e kambe wonbe tombe nandi hala be jogi horejo onno gimmi yahi yahi ka on tuumaado kambe do tum o inni ha e jon telephone on be inni be accata wobe yahay be geroya wodo yahay gere tawa jettu telephone on huto taake hande kadi on don go bonay wonde neddo yonnon fi wota dum wadu mino tanyini ko anjetti haray joni tan telephone on kono mi jettani ma garanti mi wowlata wolanta hay goto wonde ko anjetti no telephone on fes si mi firti dum yo Allah mi haray mi hebu bakkatu mo Allah yafata ko la ko to non o jetti adi o yawi illa la sita wi a wirto itala hala la ko min jetti telephone la wama mo jonnudo o inni mi wirto dama be o jonni mo telephone o ya addi holli tibe a telephone be nya ko jodo hombo hen mi da o o inni a o non mi wola ta peske mi jetti de makko adi wonde mi o mi surraim be ni awa mari bon don gasata ko be yaltina men ko hombo wujunom joni woni hakkunde ko raare nen e martore nen e ma jetti adi to be gawi ko be o fegnina bujjo fi o kambe yo be lab ba sinan haran mumi don ha joni ko be sikene wajoni ko kaadi e wajoni ko kaadi don ko no hani wadde wana yo adi ni o jetti ni o surri oya wana yo fitu ni few ko don ko timo ko yo wakkilo wanayo yeto be ko hombo yeto be jetti adi al muslimun ala shurutihim jon ben ko hore sharti ji mabbe din be yata ya fagol bujju no dagi si hewto yali ka nyaawore goddo fewn nelado wari o wujji wanare goddo tay on no awlinde o nyenti ha o nyenyi o jettinde o yanangimo liko wanare anni o inni o wi kanelaro en yoto e kanela o inni ya fona o inni o onangi ma hetu inela nelaro landi o giriti lana ma kiya ko jungu yo tan ko dum mo wujji ko yoni rubu dinar tawi ko helli faado jom hakkil subido yettu dum kadum mankete do no are ko yo jungu tan o en e ne laara mi yaasikem o en halla qabla anta atani bi ko hayno yaafodam adu addugol mo kan don ko haray do kara biri don wona yo wirtu oya ko yo jogo ka o jogi don yeto be o hetti telefon mo ngo yoni tete hande kadi ko lutti kon e o billahi tawfiq kala sri don non yoni be buyno wujje be na yoni be hay be fosoya ma be wada dabareji goddi go ya ka yetti so ben to be warna be ton goddum be na wonde wontigi menesi me wada ni madum o yata hurgo nyano o yata hurgo to soko o yata hurgo nyano o yata hurgo to soko ha wartira fenobe arna kerbe sa yaito be jaba mbude jude ma wonde wimbe watta ko be wima be wada don ko sem farli be wada don telephone e neddo on kono buri kone don buri ka yoni ango do jette telephone ko tawata ko wonduda e dum woko duudi woko dum ta do biri ni ara yon don boni ena bon na fi goddo fes hara hunt o donji to taake hande gadi few mana ko ma o feta ma o maya ma o paraliza ani bone mo wadda don gon ko cowalle bone ko wujjudo wadi ko go a wadi shirk didi ayotti ke buri ko wadada ko dan no watta ke few si tay go sharia on no wiri no goddo no gujjo dabbiti teno wona ka karmo ko batni be yahite ko enquête ji watte be wawa wondinede be fof be jode jettu rondo da kamino bayna ko dum hulete a rondo to kamino wonda ma jetta jungo ko fawa ka kamino wonda ko dum don gujjo dabbitirte wona ka karmo ko batni be wabillahi tawfiq Terima kasih.
Beɗo landi mo ari ka juma o tawama khutba on fes ha khutba gasi imama darnama o hebi darne wotere kono haaji hurgo yana mo don tawa munyata ko wata munyade ha gayne julede o yalta o yaha ka hurgo o salligo o arata be salmini ko juma o julata ka ko fana o julata ko fana o julata juma o lawi kem sinara julide gono wordo den be garabe en no gaynaade julude o dogato kono sitani fo gayne julde ana don ko fana o julata si on ti mo hebi darnde wotere e juma darnde wotere o hebi di alma mi darnde wotere do ngara o hebi juma man adraka rak'ata min as-salati faqad adraka as-salah sitai joni o wawi yahude o salligo yo warta o taw alma mi wadari ruku ka darnde dimmere o habbiri o taw ti alma mi be waddi ruku ka darnde dimmere be bantike be jotti be suji sujude be jodi ke be taji ke alma mi salmini ko don ko wadde darnde wotere ara o hebi juma on kono so waro taybi salmini don ko fana o fuddoto o billahi tawfiq worko yami sonnaaji wondo e etta seediga faraw andrama nonno be andina mo o darko seedda o fetti ndega mo jango don sonnaaji don hanji beno landi goddo o holla o jama sonnaajo wondo e der edda accite gol kono anda kan o jama motum be yeto mo he o goyno eddini edda on timmali taw o natta hore o deita fanka bude wona ha sonnaajo on gayna edda mum sino sella ka o jami tamo yi no sella sella ka o jami tamo bayda hare o anda dum no bonnata ko harmi ko bonnata ko dagi kon o billahi tawfiq no salam darnde be darnde nokkeli tati on tigi to nay juure ne don non tabiti malikian ko ben hanafian ko ben no enni kono ko ngotu petti juure to wonete ka habirango harbe dirgo kono no tabiti kono wad imam al-bukhari no wali fi deftere o wiide raful yadayn to wonugo juure den ka julde o addi hadisaaji ko are mu ko nge battiji sahaba ben o ruddi ni moji no wandira non ko gando habirango harne go tonugo juuden don don do fottana don ay juudetina Allahu akbar dimun dum sa fokiti ka ruku atona juudenina Allahu akbar ya ka ruku tamun sa banti ke awi sami Allah man don kare tonay juudene dum darne be darne hebay dum heddi na yamun dum si atayi ke tayarno ida imnar danne tammere don kadi de awi Allahu akbar ma tonay juudene non non selli hadith mu Abdullah ibn Umar filli sahal ibn Sa'd as-Sa'idi Wa'il ibn Hujr ishaba do be go no filli ne la sallallahu alaihi wasallam ko non be julde no be tonen no julde o wattro landal sa banti ka ruku awi sami Allahu liman hamida atamita ju o dum addi sahaba ben e karam ko be yeddondirgo Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi o wi ko yaakiti juure ne Sheikh Ibn Baz Sheikh Uthaymeen rahmatullahi alayhi ma e karam ko be luttu ben ben o atamita juure den Sheikh Albani jetti wonde lasili on juuden ko akiti de be ra jetti en o mum on hadith hul bo o wi mi yi ne la do no tama juuden ka julde mi la no juula ka julde makko e mutami julde ko itintinten don wo ko ko hadisaaji de itintinni kon don ko sonti nangi koppi karuko don julde mutamataade koppi dingo jogoto simo sujji hadisaaji holli ko ti walli julde den ka fewno noppi mum ko lutti ko heddo to ala dum ko non mudi sellude ko jogita gol
umum on ani son tigi banti ke kay fayin ka ruku o tamita juure den hore ko masala ani khilafiya ko masala far'iyya son tigi akiti juuden arena basi ala ko non ko dunda buri mosude wabillahi tawfik landal gotal pet be don aray fana hewi fana hewi na ala nade woni wadi na ma don imam mube woni dande ka dabunde be tek ko be don wat gol diyara ma ma jama man don be nako tola gol duaji indo he bop ambe sun biyan bop be bon in ara sonnabe ala mo ko kumari adda be nako tola o jagat bade dum balbe nyanande be nako toti ton ko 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 tri ko ina kultur gol diyara ma ko gari mon na de jawle mo be in be ko anda ko haray den aro be wada ni awada jawle dum haray ne mari mo jeri ka ko dum be mari ni dum ba andu bedo ko landi ko fi ziyara o ka mabbe wobbe no sinci ton wagol ziyara e der hitande lawol goto si hewti don ka dabbule bayre ko do nyameteji di modi be wiyawa ko ziyara fu ko yo addu be ko mari kon ko mari fere mudu ko hebi fere o yo addu e sadakaaji wade duaji awa be wi ay ko du'a do wo jaboto in be ngara be da ko don be wona don balde be wada clôture on be wada duaji din imbe addo be mbudi adda addo be jonci addo be nyamete addo be dabeji mobe ko hebi fere kon tigi tigo awa be landi wo sinun don no moji aray wadube ko moji dum be sitayi be hebe baraji amma hebugul baraji angal hebugul baraji dun nay jude mewne ngandalu no rew kon non ko bidda don don nelado wadali dum nelado ya hali nokku go wadi ka jure bal hay nelado ya hata ke jure sahaba be be wadano dum wonde e der hitande no wodi ka be yahata be fotta be wada dum hunde kare ngal dewal don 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 ko bidia non andano ka kayimbe moddi be attino be dum kadi ngandi kay urani en don ko eledi kawtal men do hari en dum ala kamede en tawrano ma me wagol ziyara few hari ene futa jallo hay nokku ala ka yahete mo bondire hitande be hitande wadi ziyara ko ka kawtal men do no jettu ya non kadi ko fi maslahaji ko intereji personnel karama ko be go ko kala bante be andino be mobira imbe bembe itinirabe hein wi e gawa si ado arama do si Allah jabi do si hewti do barki ko woni do ko dundo e dundo ko woni do ko e mama wonno be mawbe mudu ma mama sorobe mudu ma karama ko be mudu ko wingol ko mawni golbe kono ko fino gongel hebora sabna joni si tay ko are tundon wade ko watte don ko gere harayi hunde wada ka hayfus dum ko yita ne wotere watte ko dudugo men he men jogi golle godde ko garnaadu ko fino goddum hebora kono yita wi ziyara yaltini tele 200 million ani ko dum dara go wi'a dum non go bida yimbe jabana on tigi dum ko dum ko kala bande ya rek joyre dum fino jawdi hebora kono dum do yamiraka eno ko amma non Allah jabay si wodi yimbe go be anda kambe be felliti dum non go ko moddi no kasa Allah jaba annu yeji ni ko sa Allah jaba annu yeji ni on tigi yayi ko yimbe be anda hunde ala ko hewi kon ko yimbe anda hunde bona mo be de dum kono non menabe karamo ko be si non hulbini ha si Allah ya fakime ara en holbini bay wonde fandareji karamo gobe go ko fi utilise gol yimbe be hutor golbe bay mo anda ko toujours andro kan itine modu non non e gande dem fu mo anda kan ko benge hecce ko mirete do ara wola pure son wadi dun do inshallah dun haray on tigi onata yal janna tongi mo onata yal janna ko mayde ona do yai ka gorol hasabakari kade on hasabakari jodo ina iskin ayur mi miskin iskin ya miskin ya ne ko dem pure wona e ni menani be maka dum don awa mo wadi dum haray o serti hunde kari torki Allah yo Allah o ringi sab ala dande daynude dande dayne go wa billahi tawfiq akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin hari kala fara be hendal di do no timmiri me wi'a on yon arka YouTube so ngari ka YouTube windon de inde de yeto hito winda yese mon do docteur Muhammad Wuri Bari madu dude dina tv madu ko sigan wodo gerdu wonno kon no sertiseda
se windi dum do dabite se dabiti yaltireni se yaltireni nyodjon inne nen ma do nyodjon photo ngodunim nyodjon inne nen do se nyodjon inne yaltireni o sendo o ino yado video je ngari ko do video hin video je di fulo o ye video je.